jam gena waali fini wiyete men ñande hoore birtati duujal ujune ɗiɗi e nogas e joyi ina hawre joyi saftoraan ujunere temen nayyi e capannayyi jeegom fergo. Nafoore jangde ko jangde woni salndu ɓamtare ko kañum ɗowata golle men kala. So Afrique naaɓe jiiɗi humnude goƴaji mumen alay saago ɓe mbaylana koye maɓɓe ngaluji maɓɓe, ɓe gurna dañirɗe sato maɓɓe so ɓe jiiɗi moƴƴinde ƴellidde gurdam maɓɓe gila e cellal maɓɓe ha e dandude sato maɓɓe. Sikki ala maɓe janga ha tengti noon e jangude ɗemɗe maɓɓe guindije. ɓe eto lawɗinde kandude hen e lawɗinede ɗe fawade e keewal haaloɓe ɗe e kala hen leydi. Jangde ina himmi sanne e te ko himme ɓeydotoɗo e kala saaha. Ndereru yimɓe e jangde koko ɓeydoto tan e te alaɗo haaƴi. So en kaali jangde alay saago kaalen cuɗol ɗo jangde rewrata. Sikki ala jangde rewrata ko e ɗemgal nde tawno ɗemgal tagira ko ha towe towno jomumen. Ngol towgol noon rewrata ko e jangude ngal e hutorade ngal e kala fannu gurdam. So a towi ɗemgal ma ngal holluma ko ɗemgal jiggal ngal wawa holludema. Jangude ɗemgal gongal bonani wonande on janguɗo ngal mum, sabu paɗe so ɓeydani darde gustata ɗum. Hande ina fammini e te ina fungini wonde jangirde ɗemgal neniwal ko soɗorde ɓurde yawde. Wittoji tebitini wonde cukalel gadorguel jangude ɗemgal mum neniwal ɓuuri yawde feƴƴitade e ngel gadoriguel jangude ɗemgal jigga ngal. Nde tawno so cukalel gadanel ngel ari fuɗɗade jangde tata ko engel ardi e kelme jonde ɗe ngel heɓidi. ɗum noon ena walla ngel e famde kala ko jangguinowo o haali ma golli e nder jangirdu ndu. Ena anda kala ɗemgal gongal walla ɗemɗe goɗɗe ɗe ngel wawi fawanede hen weɓirat ngel. ɗum ko ballal mawgal wonande ngel, sabu eɗen gandi heɓindade ɗemɗe kewɗe ina newnana jangowo o wawde heɓindade gande goɗɗe. Nde tawno ala ɗemgal keruringal gandal, ɗemgal kala ina wawi marde gandal, sabu ɗemde ko conuɓe kala ko lowa e majje rewat hen. Kala ko jiiɗa e aduna ko gandal ɓamtata ɗum. Jubbande e deftere lawol jeeri nde Amadou Dulo Sow windi hello 74 75 e dande Ba Saydou Alassane Molli Fulɓe. Duɗal Pular Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallene nder hen.